tengel yobe keddo no feewi yummu wite ko nana nana ko tanum Soundiata Keita hodde en nokku jibinida e nokku he kala demgal ngal wattama si nokku do kodda fu non demgal mum sarakule hode halpulare sarakule jibo pula dañe so halpar boye sarakulebe pulaar o majje sarakule jibo ya taw wona hitara ala ko hodde si o wadata non neddo jeya fore tan dum nene makko nana wiyete te Keita mamako e bina kedal yummu wito banna Bukari naare Soundiata Keita bamu non wite ko liigi yummu wite ko jaliga be fo tawiraɓe Soundiata Keita bandiraɓe ɗum addani ɓe ko toɓe koɗi to ɓe jibina sa ari noon ka lamɗo leydi ndi hasoɓe jolfuɓe ma soɓe serraɓe aɗa ko ɓe lamɓe ka ɓi lamɗo aɗa yiɗi resi ɗum beele ɓiɓɓe ma wona lamɓe sa heɓiraɗe bamma keɓɗa dow gonga ɗum waɗata kol umma toon en gandi ko woni sababu immade mu toon nene makko ko jeeyɗo toon nde noon nde felliti arde Fouta nde wonɓe o ardi nde felliti arde Fouta kan koli o arde seɓɓe koliyaɓe labal ujunnaje 3 e labale 3 temet 3 hiire ni ɓoɓolo Aliou Kanté jagaraf koli ko Sammu Daɓɓel Badiara jagaraf koli premier mo waddi aadi holko jagaraf firtata ni d'abord kamɓe yo paam jagaraf komo kooliɗa jagaraf komo kooliɗa jagaraf komo ganduɗa resi ɗum mayde ma saabu gurdama fo en on wiyete jagaraf e nder laamu fulɓe nder laamu deniyankoɓe mo kooliɗa o jeeya ko Badiara o wiyete ko Sammu Daɓɓel ɗo bannornaɓe jalti seɓɓe bannornaɓe oɗon jalti tawo wuron wiya ma hinna Camara naaɓe ko ɗo jalti wiya ma hinna ɗo gona ma hinnankoɓe ko wuro ngo ɓe guinnira ɓe mbiyete ko wurankoɓe yetta Camara woni Soule Mahama konko mama pende Mahama woni Camara naaɓe hoɓɓe ma hinna ɓe Maham mawɗo woni taaliɓe naarde kole leydi ndi holko woni wuranke ko on koli haaldata so jamma jengi minuit taƴi yimɓe yimɓe wuranke so yimɓeɓe lelima koli waɗa nulaɗe makko taw jamma koye jamma heeɓi tataɓal ɓe kalda koɓe kalda no ñalama janggo ko batu ma ñalama janggo ko haare mi resima guro kaari mi resima guro kaari heddima labal uja tetteme tedɗe condi joorete wayluɓe tafa kuri condi fewne yerwe no condi ni alamari ɓama yela walla waala luugde kono alamari seeɗa ɓama yela ene luuka yo yimɓeɓe gandu hol si neɗɗo firti lamɗo so ɗanima mo sakkito haaldude jamma o woni wuranke woni hande laamu tubankoɓe mbi conseiller spécial walla c'était on sakkito fewjede ɗum woni seɓɓe wiyete wurankoɓe kala ko koli haalde wuranke haala ha gati ko ɓenata kan ko tampo poto goɗɗala jeen joni noon holko woni ko koli arde leydi hen haɓoye holko woni yela yela yimi ɗum ko rewɓe fulɓe yela yimi ɗum ko rewɓe seɓɓe ɓe jogui ko peggene mbiye basiji yela hande mawluɓe jimato koye deniyankoɓe e yaalaɓe jimi koye mumen holto yima kamɓe fof nde ɓe denni wuuro ene wiya hoko yere gelleji birom nde ɓe denni ɗo waɗa dammude nayyi dammal funnague dammal hirnague dammal rewo dammal worgo so tawi ɗe gudditama woni bayti kala naati ɗo perdi ɗone koli joni ɗo mi wima so satigi heɓama mante seɓɓe so joomi heɓama mante seɓɓe so kankanɓe keɓama mante seɓɓe ko hiire niɓɓa feroɓe laabi ɓe ngala paɗe yaroɓe paɗe taƴe huule femboɓe laabi fertoɓe guiye yaɓɓoɓe ha takko gasa taw kuttantaki wona wona oytoɓe wiyete seɓɓe kono hattami haalnamɓe si goɗɗo o laqiya addi ɗum ko deniyankoɓe gumala addi ɗum ko deniyankoɓe yimata gumala ko lawɓe laa gumala ko lawɓe laa no yimata gumala caggal nde rewɓe seɓɓe jimanno yela gumala kadi ko lawɓe laa no jimata gumala yimoɓe ɓe ko lawɓe ñangñangɓe ɓe mbiya taal ayiɗo joni somin wiyanno pour miɗe jinga de wona mi wiya ko mi yimata gumalani ala wona noon min kalami ko si joguino ɗo lawɓe laa no ñangñangɓe ɓe jimata gumala woni sawo gumala en yiyata gumala en ɓe jeeyi gumala ɓe guiɗi yimɓe kolli noon kono wiya Badiara ha kolli nat ɓeɗo fof pengal koli jeeya koygal koli jeeya yela noon mo rewɓe deniyankoɓe jimanoɓe ko jamma gundodirde kono oɗon gandi Fouta ne jogui konngol nanden titoro konngol ngol anda kadi kala sima jeeya Fouta ne wiya goro bone
mbele ko neddo fuuran yo goro bone be mbiyani debbo ma gorko ala be kaali ko simo debbo o jeya si kadi mo gorko o jeya goro bone ko kolini ayne galle koli defetaaki hirande bottare defeto galle jagraf galle koli defetaaki hirande wana hirande wana bottare fittata ha laaba waɗe jaayordi ceddo jaalalo ceddo deniyanke ceddo jaalalo waha goro huufaɓe simme ene simme goro ene ƴakke kasankoji ene moore jaru haɗamde si yimɓeɓe hannde aliou kante taw par kam hannde mi luuka mi yahana ha maayo koye koɓe parle mbiɗa heeɓi saabu ɗo ko mawɗum ɗo yimɓe jooɗi ɗo ko jimani fulɓe aliou kante yimata koye ko rewɓe seɓɓe deniyankoɓe jibata koye munen jamma so ari jogo peggene mbiya basiji holko woni goro bone ko koli wiyata maɓuɓe goro bone ko ari ayi wona goro bone goro bone ko ay ko goro bone ko mbaɗa ari goro bone ko goro o waka goro joƴine wadde addinimo namdade mabuɓe so goro bone ko ari mabuɓe gaddano goro yala mabuɓe ɓe so mbi eyi wiya goro ko yaltude so mabuɓe so goro ko joɗima holko firti goro bone ko so tawi mabuɓe rangui jamma gunɗoɓe yimɓe kaɓoye deniyankoɓe jimmi jamma woda gummiɗo ko nande hunde deniyankoɓe ko hunde bakasire ko nande e sittegal en jikka e goro ɓe mbiya holyo kamɓe mabuɓe mbiya min sittegal ɓe mbiya sidi almami sulle samba sire sulle bo moussa to paaɗa janggo wiye jowol paami ɓe mbiya mo jiɗɗa habde o e janggo mi wondi samba sire jaago ɓiɓɓe baba so dogani janggo mi heddotomaɓe keɓa koɓe kaali on jooɗo ceɗɗo goɗɗo ɓama ɓe mbiya holyo wiya ko ceɗɗo joom jogo holyo ko jeng jengo holyo ko geygeyo holyo ko bannornajo holyo ko kala leñol si sa nokke gore ɗum goro bone sa nokke makko wona ko janteɗa ɗum wona neɗɗo ko wona debbo wona gorko so yimɓene kala si neɗɗo a haalan ko adduno goro ko woni goro ɓoyte ha ɓoyte noon ko jowol faya jowol ɗo faya jowol ɗo ayi mi haalnaɓe si jowol ay jowol banggue sénégal ɗo woni bilbasi mayel ngel nani bilbasi ko sénégal wonno kono addani yimɓe haɓeteɓe ɓe faade nokku ene wiye murtani ko ceene ngal ɓuuri yaaji mayo ngo ko gajuñi mayo ngo ga woni faadi sa jogui a yana ndiyam ƴeewata ko jungo deniyanke jaalalo debbo ceddo debbo nomanke rewɓe ɓe tawɗa ɗo daari ɓe kala mo wona ɓi bamma ko ɓi gorgol ma kala mo wona ɓi gorgol ma taw noon jiiɗima baba aɗa yiiɗi mayde kono a yiiɗa dogde ɗum saabi maayo ngo faadi ngo foyɓotako kono ceene ngal wuuli hettotako kono samba guela e bawol siré sawlaɓa kono memotako est ce que ɗum ɗo woni jowol yimoɓe hanki yelaɓe kamɓe goni subaka janggo soɓe darima kadi ɓe kuufi gonal maayo ngal mi haɗama jowol togotako de woni noon ko debbo ceddo debbo jaalalo debbo deniyanke rewɓe duuɓi capannayyi duuɓi capantati duuɓi nogas joyyi duuɓi nogas yimoɓe ɓe ko ɗo kaaɗi joni nde wolde jowol nde pay jowol aɓe cippire nde ko horko ƴeeɗe ɓe immori walla ɓe gummoto ko horko ƴeɗe eyo ɓe cippire jowol yo ɗon jimi paam ɓe gummoto ko horko ƴeɗe jamma gunnodirde ko horko ƴeɗe jamma yela ko horko ƴeɗe jamma musiba ko horko ƴeɗe jamma bakkaɗe ñalawma janggo somi yiiɓi baba mi heddo mami heddo ko horko ƴeɗe ceɗɗa ko tiiɗi hande horko ƴeɗe ko hunde funde ko hunde ɓoynode saabu capantere guure jeeɗiɗi ma capantere guure ɗiɗi ko horko ƴeɗe jooɗino caggal ne haɗe laamu ngu fusde en cuwa toon no waɗi taw e on saaha ɗo horko ƴeɗe ɗo so ɓiɓɓe gummima jeeyi kaɓoyama jofti garti ɗo woni yimɓe ganda holko woni yela holko woni jeesi ɗum ɗo awluɓe jibani ɗum deniyankoɓe jiiɓi koye mumen yela mbaɗi jeysi jiiɓi koye mumen ɗum saabi e nder jeysi samba guelajo bocar siré sawlama samba ɓuuri wawde jeysi so joguima disomo yaha yimɓeɓe ne jeeɓamo mi suwata o yettomo ni ko sa haalde ƴettotamo mi suwa yetto hay muɗo bocar sam yettomo kono ko ɗum ɗo woni taw yela gummalano ko lawɓe lana jimata kono nder gummala lawɓe lana jimat ɗo lawɓe lana yimannoɓe gummalaɓe so deniyanko mbaɗi yanke kamɓe jeeyi gaari ɗiɗon gaari gumala sa ala gaari dokkaɓe koyngal yeeso tawama koyngal yeeso ɗo famɗi ɓe dokka koyngal caggal ɗum lawɓe lana jii so ceɗɗo kadi waɗa yanke ko noon hokkata ɗum noon ko kolitengel hokkiɓe ɗum walla kolitengel hokkimi lawɓe lana keɓingal gueɗel koye haare kala ɓi ceɗɗo kadi baɗowo yanke dokka lawɓe lana gaari gumala sa ala gaari noon jokka koyngal sa ala koyngal e on sa aduna ko masala lawɓe lana ɗum ɗo jeeyi amma so gaari ma yi nder wolde coɓi cole jeeyi ɗum ko lawɓe boɓi so gaji o gajagal lawɓe lana jalti hoore ko baylo jeeyi e nder wolde koli ko ɗum no jogui mana ɓeɗo fof koye nder pengal koli jeeya
kanko hokki lawɓe cokku cole hokki wayluɓe hoore kono hoore wayluɓe ɓe naati ko batte kuren tafe kono ko bisarde an koy an baylo tafoyowo tafirta ɗo e goɗo wuuro ko temedere caggal wuuro ngo ko 100 so woni ga 100 to 100 hoore gasi hakkude momo aadi wa firti heddi kanko ko dimo tan omo yiɗanma hoore nde kono a firti aadi ɗum nanni ɓe sakkeɓe naati e wolde koli ko nanni sakkeɓe kamɓe jeeyi paɗe taƴe huule kamɓe jeeyi paɗe mukke kamɓe jeeyi paɗe botuji ɓe dokka yoɓe guittu raɗo kono hay so raɗo ittama sakke mawɗo o heɓan talde makko tew sakkeɓe fof ñaama o sakke mawɗo ɗum ɗo koye ruggo koli jeeya kono noon kolin weeli haalde kolin metti haalde sa suusa haaltude ñangaleji koli joño saɗa suusi kolin weeli haalde saabu wonko golle Fouta foti haalede nomi jooɗi horko jere Siré Sawalamu wona ɗon jooɗi jooɗi ko Guwoyra Mauritanie on saha ala indépendant jaaƴe garmi jooɗi ko Kiifa jaaƴe hola jooɗi ko Neema Siré Sawalamu o fayi attara o nawdira babarankoɓe wolde boni melaw yeeso caggal babarankoɓe mbiyata mi yeehi ko nettara babarankoɓe folumen ɓe mbi nettara woni ya attara o yippire drapeau nden wolde wonno nden wolde wanno ko attara ko Mauritanie attara Birama Sawalamu o fayi duye eɓe keeɗi kamɓe kalno duye e lobbude nani babaɓe ɓene keddi kono wona satigi ɓe gona almami wonata satigi o kaɓeɗa pilla lefol sa wonani ɗum a wawa fiile lefol waɗa sarkagal arani ma kaɓeɗa e pilla lefol gona sati walla gona almami sona ɗum ko mbiɗa ko fo arani so ɗum ala noon aɗa hinde he aɗa hinde he kono ala sati a wona almami ala almami ba ɗum woni wolde deni on koɓe e seɓɓe koliyaɓe kamɓe jogui musiba koli saabu kala koli rewno wiya laamu heɓama o seɓɓe maayi kala seɓɓe ndewano mayde heɓa ala yaaɓe seɓɓe jeeyo noon koli addande men ɓe nooti koli seɓɓe jeeyo e Fouta ɓe nooti koli gummi ko Walo Brak Ndiaye ko Yang Joob Walo Brak Dieng Walo Brak Mbodj Walo Brak ɓe ko Walo Brak gummi Guèye Walo Brak ɓe jeeyo nooti koli ko nooti wiya Tiri Guèye ɗo ɓe nooti koli kono tawi gueygueɓe ɓe kanko koli caggal noɓe notimo Waalo ko nokku no wiye ba wari kooko kala somi yiɗi hen nokku fof kala wuuro mum wiyete ko wari kooko ɗo gueyɓe gabbi mum jooɓe peccima laaɓe tati suudu Bawuro Foga laami e suudu Bijewu Ndiaye peccima laaɓe jeetati kono ko Yang ndar gueɗe Aly Boury Ndiaye haar yalla Aly Boury Ndiaye jajani Aly Boury Ndiaye fayi haade bere to Yang ɗum ɗo noon ko seɓɓe artuɓe koli ene jahata kaɓoye kamɓe goni worɓe e nder worɓe so tawi musiba dañama so ndimago ɓitti baɗum debbo gordeɓe ɗe jiida cirol ko aranno ko taƴi dalabaji jeehi ɓe namno hol musiba Fouta ɗo noon wiyete seɓɓe so tawi a namnima hol laamu seɓɓe namno laamu keeri mayde sa namnima laamu seɓɓe namno yimɓeɓe koyata sa namnima laamu seɓɓe namno mayoɓe feroɓe ƴiƴam mune waɗoɓe leppi wiyete seɓɓe kamɓe jogino koli kono noon de koli arta leydi he o tawi subalɓe kadi jooɗe Fouta koli addade subalɓe o addi tan ko seɓɓe e wayluɓe eyyi awlu eyyi ɓe ko ɗum Fouta ɓe gabbi ɗum baylo ɗo tawi ɗum sakke ɗo tawi ɗum labbo ɗo tawi ɗum subalo ɗo tawi ɗum koliyaɓe kanko addi koliyaɓe ala leñol wiyete ko holɓe koliyaadi ay yimɓe kalan si neɗɗo mi famani seɓɓe koliyaɓe wona leñol ala ko holɓe koliyaadi ko holɓe koliyaadi eyyi wiya seɓɓe koliyaɓe inde nde heddi inde seɓɓe koliyaɓe eyyi kala ko jeeyaɓe e ɓen ko seɓɓe koliyaɓe won seɓɓe wonɓe kadi ɓe gona koliyaɓe seɓɓe ɓe focciɓe seɓɓe no foti seɓɓe ɓe goni saabu so tawi en ganati joni wuuro wiya Gassambiri ko loloɓe kono péri ko Louga ɓen gardani koli melaw koli addani ɓe pinnoti gummi Louga ñippi drapeau hakkude holko ƴeere balle sonaɓe wiya ganki leeɓa ɓe payi Gassambiri pullo eggi wiya Biri kamɓe koli wiya Gassambiri koye inde fulɓe ɓe koli kono noon so musiba dañama ɗon kama yo jaam dañe koɓe suudu worɓe koli ɓenni o woni horko ƴeeɗa ko duuɓi nogas jeeɗiɗi kanko koli ko satigui duuɓi nogas jeeɗiɗi ko satigui omo laami lefol ɓendigol sefgol bilo satigol ɗo horko ƴeeɗo kono noon kanko koli o ɓenni horto yeehi Guwoyra nana sara Kiifa o ɓami ɗon debbo mi yi Asara Mayga ummoriɓe ko Mali ɓe dañi Kelefi ɓe dañi Kadesi
ɓe dañi suuɗe jaaƴe rella saɗa yiɗi yesde ɗo saha sa yeehi Mauritanie mbiyataɓe ko wuladu teŋella sa wi wula teŋel a yiitanɓe sa wiya wula teŋel a yittaɓe ɓenana Mauritanie ɓen ko koli ɓe jalti koli kadi ɓe jalti o yalte koli koni heewi bammo labbo a haali koliti teŋel jooɗima horko yere e duuɓi nogas e jeeɗiɗi ko laami ko sati eɗen gandi funnage horko yere e hirnage horko yere e rewo horko yere e worko horko yere foof ene waɗi keeri funnage horko yere horto laamu koli hanno hirnage horko yere horto laamu koli hanno a jarama laamu koli tiinde gueƴi ɗo ɗo mbimami geru kiifa elega moniguel traça holto won traça sa ummima roso Mauritanie aɗa fayno ko wiya kaheɗi ɗo won traça wulaɗo mbaara ko moniguel guwoyra ko dow kankosa ɗum ɗo koye jimani koli jeeya koli ala indépendant ala no joni tiiɗi gueƴi tan ñippi drapeau makko Mauritanie ɗo keeri koli hay goto jimata ɗo kala laamere ɗo ko dokkuɗoma indépendant joɗɗa kono ka nulaɗo ko haalanoma ko sa jaaɓi gadda sa salimo hissuma ɗum saabi mi ari Bagodine ɓe mbi koɓe sayboɓe jalmi ɓe mbi koɓe sayboɓe jalmi jalmi dohla num guba aɗa ko jallimini Bagodine ɓe wona sayboɓe koɓe deniyankoɓe koɓe tanum satigi Soule Ndiaye mawɗo nde o yeehi Bagodine satigi Soule Ndiaye mawɗo wimo jooɗoɗa ɗon kala o heɓa nanga pecca gaddana kam gellam a fiilaka lefol satigi kono yaade lefol satigi o fiilaka lefol kam o yaade hinde nde hinde lefol mawni ngol o ɗo woni Bagodine kala ko heɓo ñaama kala ko heɓo ñaama ala hen ko ari satigi Soule Ndiaye noddimo hirsimo ɗo ni tan ɗum woni haala ka memetaki ɗo tan kala ko heɓo ñaama eyyi noddimo noon ɓaari hankkadin laamu ngo heɓi yimɓeɓe moftimo mbiyamo satigi o woni satigi bubboli hola kala mbiɗa haala kalama ko hol inde mum e holno warata o woni satigi bubboli hola o tini noon ko nodda ko adorta seɓɓe saabu omo andi ko wonko waɗi omo andi ko bandi ko wartamo o nanga o hirsa ɗum saabi ɓe mbi koɓe kamɓe koɓe ceyboɓe mi yiyani toon ceybowo par ce que ceybowo e nder deni en ko mataw ɓe ganduɗa ko ɗum firtata ceybowo so deni en ken fiilani foti satigi kañum sodata kaala kono fiilata ko wurange kamɓe gona fiiloɓe koɓe filteɓe hatta noon mamaɓe nawi inde o fiilaka lefol ko feccano e mama ko o jaɓani ɓe noddimoɓe kirtimo yewtere nde fuɗɗima welde no fewi bammolla bandiraɓe ne jeebma an wondude bambaɗo jontaɗo Moussa Tohla bisimilla hannde ko kalɗa hannde en naati e guelleji birom horko yere e ɗum tagui en ciftorat gorko pullo e ndeke so tawi ceɗɗo kuleyaji laamima duuɓi ɗi laami horko yere ɗi hannde gorko pullo laamima horko yere nde ko laamu tingo woni ɗon hono Daoudou Moussa Dia en calminimo kanko e wondi makko e gardiɗo galle hono Abou Samba Diop yewtere meɗen